Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، خليله وصفيه، أمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي عليه وسلامه، ثم أما بعد. أحبابي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓawde yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, duwanoɗen Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e o Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende e mofte ɗen. Nelaaɗo yottinɗo ko nelaa kon, timmini, seedintini kadi. Ñande Allah daalannoo mo: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina." Haray hannde mi tindinanii on neemaaji an ɗin, mi timminanii on diina mon kan, mi welanaama on ko wi'etee Lislaam kon diina. Tawata jaka kala fasuɗo ko wi'etee diina Lislaam kon, tawa naa ɗum ɗo woni diina makko, haray oo ɗoo ko perduɗo, wal iyaazu billah. Haray non, sallallahu alayhi wa sallam, ma zala yuusi ash-shabab, ɓe seeraali hiɓe wasiyoo sukaaɓe ɓe ɓe wuuridunoo kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e konnguɗi heewuɗi. E no jeyanoo e ɗin konnguɗi ɗi ɓe wasiyotonoo kamɓe sallallahu alayhi wa sallam, ko wiyetee kulol Allahu subhanahu wa ta'ala. E sabu honɗum? E ko ɗum ɗoo hino jeyaa e ko yooɓetee yawmal qiyaama. Sabu neɗɗo si tawii o wonii seteejo, feere woo alaa maa o heɓa ko o yooɓoo. La budda min zadin li kulli musafiri. Feere woo alaa maa njooɓaari heɓanoo neɗɗo fuu setotoo. Haray non ko honɗum woni ko no yooɓee, ko ɓuri moƴƴude e njooɓaari ndi Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i, tawata naa min si mi fokkiti yahugol ɗoo nokku goo, min na ɓe sa'anan tew mi yooɓo, maa ɗum mi prépara mbuuɗi ko mi sooda ko mi ñaama e laawol, Allah daali, "Fa inna khayra zad at-taqwa." Ko ɓuri moƴƴude e njooɓaari ndi julɗo no yooɓoo fof, ko kulol Allah. Salawatu Rabbi alayhi wa salamuhu Mustafa. Ndaare oo ɗoo ko o wiino ñande goo, neɗɗo gooto wondiɗɗo makko no inne Aba Zarrin al-Ghifari. O wii mo honɗum, "Ya Aba Zarrin, jaddidi safinata fa inna safara ba'id." Aw jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq. Hey ko ayyo Aba Zarri, a fokkitii teteyaagal. Tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino sifanoo mo fii ngurndan aduna. Ko honɗum woni aduna? O wii, "Hey ko an, mi torike ma heyɗintin laana kan, sabu hiɗa setaade. Jooni non ko laana maa kan rewata ɗon, ngol caangol ɗon hino luggi. Mi torike ma heyɗintin laana kan ka bonoyta ka nder caangol haa mutoyaa ɗon." O inni, "Khuzi zada, fa inna safara ba'idun." Mi torike ma, ƴettu njooɓaari, sabu teteyaagal ngal hino woɗɗi ko fokkitaa. Pullo Fuuta wii mo no fokkiti ko artoyta, yo yooɓo ko lannataa. Ƴettu njooɓaari, ƴettu njooɓaari, sabu teteyaagal ko fokkitaa kon hino woɗɗi. O wii mo honɗum? O inni, "Wa khaffifil himla, fa innal aqabata ta'ud." Mi torike ma non, hoytinɗin donngal ngal yooɓotoɗaa ngal, sabu on ƴawoyay fello sattungo. Hoytinɗin donngal ngal, sabu on ƴawoyay fello sattungo. O inni, "Wa akhlisil amala, wa akhlis al amala, fa inna nazira bakhil." Haray dey mi torike ma, laɓɓin non golle. Marchandise mo ƴettataa ka yooɓotoɗaa ɗo on, oo ɗoo laɓɓin mo poy, hara pooroodu alaa e muuɗum, sabu duwaañiiɓe, liñooɓe bagaaji ɓen, ɓee ɗoo ko wawɓe golle mum ko liñooɓe. Woni sallallahu alayhi wa sallam waɗi e o neɗɗo ɗo yo watte e aduna. Yo suɓu ko o golla. Tawa non woodino feƴƴuɓe ɗum ɗon. Wuuruɓe ɗan ngundan, so yiltitike o ndaari Ammar bun Yasir. Ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Law kana fi dunya zina." Sinno laatinoke ka aduna ɗo cuɗaari, hara ko yimɓe cuɗirtenoo aduna on fii yo jalbu, la kana Ammar wa Yasir wa Umm. Laatotono Ammar e baaben makko Yasir e yumma makko Sumayya, ko ɓee ɗoo wonaynoo cuɗaari aduna ɓe. Sabu honɗum? Ɓee ɗoo ɓe lettaama, ɓe tampinaama e ka diina ɗoo, kono non ɓe muññi. Haa Allah daali, "Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah." E on sikku onon e min e goɗɗo goo, on sikku on naatay aljanna, tawa heɓaali on sifa kon ko heɓunoo ɓeya, tawi ɓen ɗon massathumul ba'sa'u wad darra, tawi memiino ɓe caɗeele e lorra, ɓe ɓe dindinaama, woɓɓe ɓen yaltinee ka cuuɗi mum, woɓɓe ɓen nanngee tooñe, woɓɓe ɓen sunnee cuuɗi mum, woɓɓe ɓen jattitanee ɓeynguuli mum, woɓɓe ɓen jattee jawle mum, wa zulzilu, ɓee ɗoo ɓe dillinaa ko ɓe won ɗon, hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Haa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe e julɓe wonduɓe e maɓɓe ɓen, ɓe wii ko honde tuma Allah wallata en? Allah daali, "Ala inna nasrallahi qarib." Faamee dey ballal Allah ngal ko ɓattiinde. Allahu subhanahu wa ta'ala ko walloowo. Honde tuma Allah woni walloowo, saanga wonɗaa an ko a yowitiiɗo e Allahu subhanahu wa ta'ala. Saanga woni fiyaake maa ɗon fof ina ƴetti jonni Allahu subhanahu wa ta'ala. Si on ndaari o neɗɗo ɗo yaltunooɗo, tawi himo wayaasa hakkunde leyɗe Aarabu, oo ɗo himo yaha mo soodotoya marchandise, o adda ka maɓɓe, o yeeyta. Ñannde goo o hawri e sakkotooɗo e laawol. Tawi oo ɗo ko waroowo yimɓe. Nde o tawnoo oo ɗo, o wi'i, "An mi neeɓii ma ɗaɓɓude, kono hannde an, hannde on mi nanngii ma." Nde o wi'noo o nanngii oo ɗo, o yawi, "Mi torike ma, ƴettu jawle ɗen, accitaa mi, ta ittan e hoore ɓeynguure am." On tumaati oo ɗo wi'i, "Wallaahi, yimɓe buy immooɓe ma rewii ɗo ɓe mi nanngata. Woodaali ko ɓiratan mi si wanaa ɗii konnguli ɗo. Bal wallaahi, hannde mi ittete wonkiiji ɗin." On tumaati o wi'i, "Mi torike ma, accu mi juula." O wi'i, "Juulu, si ɗa faalaa, si tawii julde ma no waaw ma danndude, juulu." On tumaati o fuɗɗii juulude. Hakkee ko o felliti nii ko o maayoowo. Ko tonngi mo mayde nden, ko o salminde ko o juulata ɗon. On tumaati o darii, o yejjiti hay janngugol Faatiha. Tawi ko honɗum o waawata janngude nden ñande hakkee ko o tonngi? O wi'i, "Amman yujibul mudtarra ida da'a, wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al ard, a ilahum ma Allah?" Tawi ko o aaya ɗo, ko hombo woni jaabotooɗo ɓittoraaɗo saanga o noddi mo? Ko hombo? Ko Allahu subhanahu wa ta'ala. O holli Allah, awa Allah ko mi darii ɗo. Hay e gooto waawaa lan danndude ɗo. Hay e gooto waawaa lan soobude ɗo. Wallaahi, si wonaa an, yarli reweteeɗo no woodi wondude e Allah? Kalla, wallaahi, ɗum ɗon alaa. On tumaati, o yahi rukuu'u. O ɓanti, o sujji. O tori Allahu subhanahu wa ta'ala. O inni, "Hey ko an, yo jon doole, ya fa'alun lima yurid. Hey ko an yo waɗoowo ko faalaa. Hey ko an yo jon doole tiiɗuɗo. Ya mughiithu aghisni. Hey ko an yo faabotooɗo, faabolam." O ɓanti darnde makko ɗiɗaɓere nde. O ronki janngude Faatiha. O inni, "Amman yujibul mudtarra ida da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al ard, a ilahum ma Allah." Wallahi, tawi ko o aaya ɗo kay o waawata annditude janngugol. On tumaati, oya no wi'a mo ko hittin, hittin mi ware. On tumaati ko o sujji. Sakkitiinde nden kadi o noddi Allah, o wi'i, "Ya Mughith, aghisni." On tumaati o sujji ɗon. O ɓanti tayyagol, tawi ko yo salmin tun. On tumaati oɗa wara mo. Ko ɗon Allahu subhanahu wa ta'ala faabii mo, ɓay ko Allah o yowitorno. Malaykaajo iwi ka asamaanu jooɓe kippi. Ko janngata ɗin kalimaaji ɗon, asamaanu on fow no dilla, malaykaaji ɗin artiiji ɗin jeeɗiɗi non. Asamaanuuji ɗin jeeɗiɗi ɗon, jogaaki ko suddoɗaa mo. Asamaanuuji ɗin jeeɗiɗi ɗon, mo bee dilli, mo bee wi'i ko kañum faabotoo oɗo. Allah itti malaykaajo gooto ko faaboo mo, o ari, ko tayyotoo ɗon, e malaykaajo on ari, wari oya, ɗo yo salminte, malaykaajo on hucciti, o noddi mo, o inni ko hombo yeeti ma hiɗan ɗo, ko an hombo ni? O inni wallahi min naa mi neɗɗo leydi, bal ko mi malaykaajo immiiɗo ka asamaanu ɗo. Ko noddaandu ma ndun, saanga noddunoɗaa Allahu subhanahu wa ta'ala, wallahi ɗon tumaati men nani. Ɗum ɗo ko yewtirgol Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko yewtirgol Allah. Haray la budda, ƴetten fiyaakeeji men ɗi fof, yowen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɗi fof man. Ɗi fof man. Ɗum daari Seydina Ibrahim alayhi salam. Ko hombo o yowitorno? Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nde Numuruuza e yimɓe mum ƴettunoo mo willi, willi ka yiite, Jibriilu seɗɗii mo, wi'i yo mi dande, o inni si ko Allah nel ma dandan, si wonaa ɗum woppam. On tumaati, oo ɗo acca noon, ɓay ko Allah o yowitori, Allah subhanahu wa ta'ala dandi mo, dandiri mo. Laawol kisal ko laawol peewal e Sallallahu alayhi wa sallam hiɓe yewta wi'i fii sukaaɓe joginooɓe jikkuuli moƴƴuɗi, fii sukaaɓe tuubaynooɓe ruttoo. Ñannde goo ɓe maaki, "Yattali'u alaykumul aana rajulun minal janna. Yattali'u alaykumul aana rajulun minal janna." Aray jooni e mooɗon gorko jeyaaɗo e yimɓe aljanna. On to maaki neɗɗo gooto ari. Woni haa janngo Nelaaɗo maaki, "Yattali'u alaykumul aana rajulun minal janna." Aray jooni e mooɗon neɗɗo aljanna. On arnooɗo hanki o ari. Nelaaɗo maaki ɗum faɓɓi janngo neɗɗo gooto o ari. On to maaki, oɗo Abdullahi o inni o yehi ka makko, o wi'i, "Miɗo ari koɗagol ma, sabu min e baaba am miɗen gacci seeɗa, miɗo faalaa wonde ka maa ɗoo." Tawi hay e huunde naɓaali mo ka makko, si wonaa anndugol ko honɗum e moƴƴere o woni e gollude, haa Alla anndini Nelaaɗo oo ɗoo ko neɗɗo aljanna. Ko ɗum tun o naɓi mo. Hinaa wi'ugol, an hiɗa martinde ɗoo golle maaɗa. An ko honno wonɗaa e gollirde heɓaa ɗum, naa ɗum naɓi mo fof. An ko honɗum wuurɗaa ka maa, naa ɗum naɓi mo anndugol. Bal ko honɗum oo ɗoo woni e gollande Alla, taa ko kamɓe luttuɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe alaa e gollude, haa Nelaaɗo maaki oo ɗoo ko neɗɗo aljanna, balɗe tati jokkude ɗe taa ko kanko arata. On to maaki ɓe ari, ɓe yehi ɓe juuli jeeɗiɗa, juuli ɓe Nelaaɗo ɓe arti. Ɓay ɓe hewti Ceerno on juuli sappe witiri waali. Ɓe waali ɗon haa subaka yoni, ɓe immi, ɓe yehi, ɓe juuloyi, ɓe arti, ɓe ittidi kooƴe. Ñalorma wano ñallal ngal feƴƴiri non, janngo kadi kiikiiɗe wano non, haa timmi balɗe tati. O yi'aali o hino waɗa goɗɗum ko kamɓe ɓe waɗata. O yiltitii, o noddi mo. O wi'i, "Enee, wallahi mi haɓaa e baaba am. Bal mi naniino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaka, an ko a neɗɗo aljanna balɗe tati jokkondirɗe. Aray jooni e mon neɗɗo aljanna, ko an arata. Miɗo humpaa ko honɗum e golle wonnoɗaa e gollude, haa tawi an a wonii neɗɗo aljanna, min kay mi golla ɗen fii yo mi won neɗɗo aljanna." On tumaati, o wi'i, "Wallahi hay huunde mi alaa e gollude si wanaa no yiiruɗaa mi ni." On tumaati o hucciti o noddi mo. Ndaaree ko honɗum oo ɗoo wonnoo e gollude haa o woni neɗɗo aljanna, ndaaree si ɗen waɗi. O wi'i ko, kono tun, wallahi, nde lan waaloo fof, nde lan waaloo, mi wowlay ɗii konnguɗi ɗoo ɗin. Alla, mi torike ma, hiɗa mari yiite, hiɗa mari aljanna. Mi torike ma Alla, hita ɗarin goɗɗo aljanna maa on fii himo waɗimmi min. Fii goɗɗo no waɗimmi goɗɗum, mi torike ma ta ɗalir mo aljanna on, maa on fii ɗum. Woni konngol Alla. Woni ɗiɗaɓol ɗum. Min nay Alla, mi torike ma ta naadir goɗɗo yiite sabu kon ko o waɗira. Yani oo ɗoo no holli saanga nde o waalotonoo, o wi'ay kala goɗɗo waɗɗo mo goɗɗum o yaafanii kon sabu Alla ka. Yani ta goɗɗo naatir aljanna yiite sabu hino tooñi mo, himo yaafi. Ta goɗɗo naatir nani ronku naatude aljanna sabu hino tooñi mo, himo yaafi. O inni, wallahi, ko wawɗaa ɗoo ko, ko ɗum ɗoo tigi woni ko waɗu ma neɗɗo aljanna. Bal menen, haray meɗen waawi marande goɗɗo seytaane. Woni jikku labaaɗo. Ndaaron jikku labaaɗo mo ɓeynguure waɗunoo e nder suudu mum, haa sallallahu alayhi wa sallam weltanii ɓe. Tawi ko golle sonnaajo muññiiɗo. On tumaati Nelaaɗo maaki, ko hombo yaadata e koɗo Nelaaɗo on? Hombo? Geeƴe no juulaa, ko hombo yaadata e koɗo Nelaaɗo? Ƴen tomoji. Hombo? Ha, mo bee no anndi ko acci ka suudu. Aba Talha o wi'i Nelaaɗo ko min. On tumaati ɓe iwti ka suudu. Ɓe yehi haa ɓe hewti, o hukki yeeso. O lanndii sonnaajo on si ko ñaamee no woodi, o wi'i, "Ñiiƴal boobo on no woodi." Ko ñiiri boobo on woodi. On tumaati ɓe werni koɗo Nelaaɗo on, o naati. Ɓay oo ɗoo o naati, o wi'i sonnaajo makko on, "Yaw fijiraa lampo on haa o ɗaanoo. Niɓɓita min, ƴettaa ñiiri ko ɓiɓɓe ɓen ñaamaynoo kon ɓanni ɗum ñamminen." O koɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi, si on sonnaajo to tiiɗiiɗo. Si o ƴiiƴii ɗon, o lannoto si tawi on ɓuru aduna Allah on fof moƴƴude. Nelaaɗo kañum si ronki ko wernira koɗo mum, ko ko ɓiɓɓe am ɓe ñaamata ko jonnoton fiinaani e diinaani on anndaa ko ɓe wi'i. Kanko o fof, o ɓuru Makka e Madiina fof, o ɓuru hoɗo ngo fof. Kono sonnaajo on yehi fijiri ɓiɓɓe mum ɓen haa ɓe ɗaani. O yehi o fijiri lampu on, moodi makko jooɗii ɓattii, faamino hawtidude e koɗo on, o ukka joomum on faamino ƴetti o ƴakkinjinora. O faamina himo ñaamude, koɗo Nelaaɗo ñaami haa haari. Ɓay ɓe hewtii ka subaka, Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, Aba Talha, Allah e Nelaaɗo mum on yettii golle maa an e ɓeynguure maa nden. Ko ko nden Allah. E ko honɗum ko jikku mum? Waɗugol jikku mum. Ko lannata, ko lannata, sallallahu alayhi wa sallam. Yani, ko ɗum ɓe maaki, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Yani, ko honɗum mi nelira? Ko timmingol jikkuuli moƴƴuɗi. Ko sabu ɗum ɗo. Tawi Nelaaɗo faami ko ɓe golli jamma ko. Tawi ɓe faami. Yani, ɗum ɗo, musidɓe julɓe, jooni noon si ari, bayna salaf, hakkunde yimɓe woɓɓe, kamɓe, onon ɗo, ko yo woni yimɓe yurmondirɓe, onon nene gooto. Mo bee yiɗana oɗa ko yiɗani hoore mum. Ndaare, yimɓe yawɓe e hare piiro guerre, jiinondirooɓe e heeferaaɓe waɗa ndagaaji e kaafaaji. Ɓe ɓe pewtodiri e maarati fi sa'atil usra, e saa'iiji sattuɗi, ndiyam alaa. On tumaati mo bee wii, "Min miɗon ɗaama. Min miɗon ɗaama, miɗon ɗaama." Ndiyam addaa, tawi ɗan ɗon ɗittata hay e gooto. Oɗo ɓannanaa yo yaru, o nani wonɗo ɓaawo makko on no otta, o inni, "Jonne on, on ɓuri hanndude e majjam." Oɗa ɓanna ka hunduko goɗɗo ina, "Mi yaray." O ƴetta ɗam, o jonna mo haa ɓe timmi, ɓe jeeɗiɗo. On ɗon wii, "Jonne o to atinooɗo, ɓe njeɗɗo noon, ɓe maayi tawi ɓe yaraani." Nanugol Nelaaɗo maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Yiɗangol siɗɗo mum ɓeydan. Ɓe jeeɗiɗo. Ndaare koyngal fiiru, koyngal dammol naadaama ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓayngal ngal naadaama ɗon, Nelaaɗo maaki, "Jonnanee lan Abubakar." Abubakar henndi woni jonne Umar, on henndi woni jonne Ali, on henndi jonne Usman. Kono ngal jonnira, ngal jonnira haa ngal naati e cuuɗi 40. Iyo, hannde si ƴeew naadaama ko ɓuuɗo nder ɗon. Ɗo. Ko naata min, waɗnee lan bogoro men ko. Kono naata yalta mi ƴetta nan. Saabu fita kawtal naatu ɗo, ɓe heɓa. Ko jonnugol ultimatum naa e goɗɗo. Et pourtant, si tawii foññe, maa ndabba, maa toori defaama ɗo, kawtal ngal maa okkore, okkoreede ɗum ko muuyo. Illa alayhim, feew maa muuyo lagiri. E muuyaa feew ka. Fii honɗum enen ko foññe, ko ndabba, ko toori, ko ɗum neldeten kawtal ngal. On tan yimɓe waɗii ɗo plateau haa moƴƴi, en naɓanii ɓe ngal. Ko ɓe weltotoo ɗon ko buraaki, ɓe weltorii toori. Toori kay. Kono mo bee wiya ko oɗa ɓuri hanndude e muuɗum. Mo bee wiya ko oɗa ɓuri hanndude e muuɗum. Tawi ɓe ko ɓe yiɗindirnoo hakkunde maɓɓe kon. Ko ɓe yiɗindirnoo hakkunde maɓɓe kon, ɓe hoolondiri, hino feƴƴi. Enen Nelaaɗo maaki, si yimɓe ɗiɗo artike, si ɓe fotti, arti ɓe wi'i, "Assalamu aleykum," o, himo mari mbarjaari mawlanaandi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaabaaɓe ɗiɗo fotti, mo bee on ɓe hundi ɗum. Mo bee no yiɗi tawde ko ɗimmo mum on heɓata ndin baraaji ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mo bee yiɗi. Ɓe fotti toy, haa timmi laabi tati, mo bee yehi ka Nelaaɗo. Nelaaɗo, ɓe fotti oɗo salmina Allah. Ɓay mi nani Nelaaɗo salmina Allah. Nelaaɗo maaki fii on ɗum. Ɓay mi nani ɗon maaka attiiɗo salmindiro, ko on ɓuri baraaji, miɗo faalaa yo heɓu ɗin baraaji kan. Ko ay ni, wallahi min kay ko ɓuri. Ko yiɗi ɗo hakkunde maɓɓe. Kono ɗo, hay si ko ñaametee hun, hay si no ɗuuɗi, mo bee tawi nay ko min ɗo ati saraade ka. Mo bee ko kañum atotoo gabaade. Ndaare ko ɓe hoolondirnoo Nelaaɗo e teyiɓe. Miɗo noddude on onon ɗo nayi, miɗo yeetaade on. Si mi nanii goɗɗum, Si mi nantiri goɗɗo, haray ko no ɗo nayo e jooɗi. Nelaaɗo maaki, ko maakata on. Ɓe noddoyi Abubakar, ɓe ni Abubakar, miɗo yeeti noon ɗo goɗɗum. E min no mi yiɗaa nantude, kono mi nanii hino wowle. Tawi ɓe nanaani, ko ndaarugol. Ko honto mo bee jogii giggol e ɗimmo mum joganiima hoolaare. Abubakar wi, hara ko hannde ni, ko enen. Si ɓee ɗoo fuɗɗike yeetaade men ɗo, o ko neene gooto maɓɓe wona. Kono si nantoyaama ɓe noddii lan, ɓe ni, "Ee, mi nantii ɗum." Hee, ɓeyɗaa ko neene gooto mon ngoy, kono on faalnoo yeetaade ɓen mara ɗum ɗo. Kono naa ɗum oɗa wi. O wi'i, Nelaaɗo, si tawii a nanii ko yewtuɗaa kon, si gunndoo maa on firtaama, wallaahi Umaru firtataama gunndoo. Usmaan firtataama gunndoo, Ali firtataama gunndoo, haray ko min Abubakar. Parce que ɓeeɗaa miɗo hooli ɓe ɓuri am. Nelaaɗo noddi Umar, o wowli ɗum. Nelaaɗo noddi Usmaan, o wowli ɗum. Nelaaɗo noddi Ali, o wowli ɗum. Tawi ɓee ɗoo fof, mo bee no hooli ɗimmoojo mum ɓuri ko hooli hoore mum ko. Mo bee. Sani ɓee ɗoo, ko yannganiiɓe diina Lislaam, jooni non onon e min. Ko honɗum woni ka haqqil men? Ñande Allah subhanahu wa ta'ala wi'oyta ben men Adam, "Ib'as ahlin nar." Yimɓe, yimɓe yiite, wuluure fof ƴettanan gooto naadaama aljanna, 999 yaw yiite. Nden ñande si tawi sappowol darnaama ɗo wuluure, a yurnike, a haynike ɗon Abubakar, haray on ko ɗon sikkuɗaa. Ko honɗum wonɗen e gollande fii yo en ngonu e nder 1000 personnes, hara ko enen ƴettete naade ka aljanna? Ko honɗum woni ɗen golle? Haray go'o go'o no jeyaa e jikkuuji mum. E kulol Allah subhanahu wa ta'ala. On tigi non hula Allah fi sirri wal alan. Surtout, surtout ko suuɗiiɗo. Hulugol Allah surtout ko suuɗiiɗo, ko wonɗaa an ɗum ɗon. Laawol kisal ko laawol peewal. Yani ɓeya to kañum, iɓe yiɗunoo suuɗirde moƴƴere nde ɓe woni e waɗde nden. Si ɓe gollii ko moƴƴi, ɓe yiɗunoo suuɗugol ɗum, no yiɗirde suuɗugol bone nden. Enen o fof alaa yiɗuɗo yo goɗɗo anndu gonɗum e bone watta ka. Kono ko moƴƴi kon tago men mo ɓe annda. Kamɓe noon ko ɗum ɓe yiɗi. Ndaari neɗɗo gooto yiɓe setoo, tawi haa e laawol. Ɓe fowtii ɗon, oya suuɗoyi e ɓaawo fitaare himo juula. Goɗɗo immii ndaari fof yaali on ɗon o yehi. O tawi reeno ñonco Alqur'aana fi sulusil laylil akhir. Tumba e jamma ɗum ɓe 3 heures du matin. O eno jannga Alqur'aana o jenti. Ɓaawo immii nanngiima, jaka juula jamma. Yehi wowle. Billahi alaykum, si ko min. Ko min ɗo liyaw ko radio ɗiɗa wowla ko min ɗo jom. Ɗum ko min bonni tan. Na ɗum. Kono o wi'i mi torike ma ta wowlu. Mi torike ma ta yeeso yo goɗɗo mi juula e jamma. O tattinani mo haa o wi'i awa. Si naa yo mi wowtoyo ɓeya juula e jemma, a yettoran ko ɗum gundoduɗaa e Allah. Tatti ka. Kono o wattini ɗum, o inni mi yeetoto ma ko on ɗum mi gundodi e Allah. An tun annda, hara ɗum ɗo ɓe annda mi juula e jemma. Ko ɗum moƴƴere mi yaha. Jooni noon si tawi ko enen ɓee ɗo han yejjinoyte. Ndaaron sonnaaɓe. Sonnaaɓe ɓennduɓe, dariiɓe, daranii diina, haa tawi ɓe wullayno si ɓe yahaali jihaadi. Haa goɗɗo goo wi'i, o taƴi sukunu makko ɗum. O inni mi torike on naɓore ɗum ɗo, haɓɓire ɗum ɗo laabi mon ɗin, fii yo taw min kay mi tawama e jihaadi. Ndaaron sonnaajo ñannde goo himo jeyanoo e ɓurɓe marde sukunu e saare makko nde. Sukunu, kanko ɓurnoo marde sukunu. Si tummbondiraama ko kanko kay ko ndun ɗon sukunu makko o bonngiray. Sukunu makko ndun no juuti no laɓa. O wi'i, "Wallaahi, ñannde goo miɗo e jardin, miɗo golla ka jardin am. Gorko gooto ɓay o naniino fii sukunu an ndun no wowle, o depiti, o yurni haa o yimmi sukunu ndun." Wallaahi, sonnaajo on wi'i, "Ɓay mi hewtii ka suudu, o fembi." Ɓe wi'i, "Ko honɗum fembaniɗaa?" O wi'i, "Wallaahi, miɗo hersi tawoyde Allah, tawata mi tawday e Allah e sukunu ndu gorko janano ɗum." Na ɗum faami. Mo hersi tawoyde Allah, hara o tawday e Allah e sukundu makko, siŋiindu ka hoore makko, hara gorko janano yi'e ndu. Kanko mo hersi ɗum Allah, ko ma o fembo. O fembi loka e sabu ɗum ɗon. Sonnaajo marnooɗo ɓiɓɓe nayo, ɓen tun o mari. Ɓe ɓe yaadi e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam guerre. Ɓay ɓe yahi o guerre, Ɓe ɓiɓɓe makko fof waroya toon. Groupe artuɗo o, ɓe na enen no Nelaaɗo Allah waɗi, ɓe na a Nelaaɗo Allah o hino e jam, kono noon ɓiɗɗo ma kaarijo maayi, ɓe nani e fii Allah, si tawi goɗɗum waɗaali Nelaaɗo Allah o. Ɓe ɗo joginoo Ummu Sulaymin, Ummu Umaara en. Ɓee ɗoo ɓe taariha yewti fii muuɗum, daraniiɓe diina Lislaam, hiwaynooɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hiɓe jeyanoo e wonooɓe kuru, ko kamɓe ñawndaynoo tawo yimɓe barminaaɓe ɓen, kono ko kamɓe kay hiwaynoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Deesuduɗo waray Musaylamatul Kazzaab, fii on no waray moodi makko, Ummu Umaara. Ɓee ɗoo ko daraniiɓe diina Lislaam, en torondiri enen kadi wakkiloɗen, enen ko en fayɓe. Pullal ko baggal ngal seeɗa, yani ko ko wonɗen fayɓe ɗoo. Ɓee ɗoo kadi ɓe wonɗen e sifaade ɗoo fof, Allah wi, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan." Ɓee ɗoo ko sukaaɓe gonɗini Joomi mum. Ndaare Ashaabul Kahfi, ko sukaaɓe retirinoo, darii contre président de la République o. Tawi no jeyanoo ko watta yawgol moƴƴa yimɓe, uddita hunnduko maɓɓe kon, tutta nder ton. Ɓe inni ɗum jaata e sariya. Kono non, ɓay ɓee ɗoo woni contre ɗum ɗon, ɓe inni kamɓe ɓe watta sirku, lanɗo wi waree ɓe, ɓe yehi ɓe naati e fammeere. Kono ko lutti ɓe wonnoo ton, ɓe wonno ton haa ɓe nawyi. Ɓe wonno ton haa ɓe nawyi. Sabu honɗum? Allah wi, "Innahum fitya." Ɓen ko sukaaɓe wonno. "Amanu bi rabbihim." Ɓe ɓe gonɗini Joomi maɓɓe, "wa zidnahum." Akhiran, ka sakkitooɓe, on ti won kay nunɗuɗo jom hoolaare. O wona neɗɗo nunɗuɗo. Si a leesiiɗo, ko ɗum leesin ma, ko huunde taani. Si a mawɓe ma ɓen nelii ma, waɗaa ko ɓe nel ma kon. Si tawii ɓe lanndike ma huunde nde annduɗaa fii mum, wowlaa. Wonaa on ti wowlaa seeɗa, ko wona nunɗuɗo. Sabu so ndaarii neɗɗo gooto, anngal nunɗal ko gerata ko, ko yiɗugol aduna, hatta goɗɗum mum. Yiɗugol aduna. Parce que sikkugol mum si fenii tun, sikkugol mum si fenii, on tigi daɗe. Kaa jakale ko si a fenaali daɗata. Oo ɗoo neɗɗo wondunooɗo e Annabi Iisaa alayhi salaam, ɓee ɗoo ñannde goo hiɓe yaha, ɓe yehi haa e laawol, Iisaa neli mo ɗaɓɓan ɓe ko ɓe ñaama. O soodanoyi ɓe bireedi, o ñaami tonngol ngal. O addi ɗiɗi, Iisaa wi'i mo bireedi on ko jelu, o wi'i ko ɗiɗi. Tawi Iisaa no anndi ko tati. Ɓe ari haa e laawol, tawi ɓe tampii heege, ɓe tawi ɗon jawe ɗiɗi. Iisaa hiɗon anndi Allah no jonnunoo mo wurnitugol ko maayi wona. "Fa uhyil mawta wa unabbi'ukum bima ta'kuluna fi, wa ma taddakhiruna fi buyutikum." Yani, Allah no okkunoo mo wurnitugol ko maayi. Goɗɗum no maayi, o aray tun o waɗani immo. Immo, o wuurita ɗon. On tumaati o ƴetti nde jawre, o hirsi. Wonde o noddi nde, ar, ɓe ari. O hirsi, o ƴetti ngel ko ɓe ƴettata kon. O lutti ko woni jawre immo yaha. On te wonnooɗo ɗon fof, Allah wattiti e jawre timmunde, immi yahi. Ɓayni Iisaa min anndi. Iisaa, jawre, en hettitii, en hirtii nde, nde maayi, en ƴettii ko haajitortee ko, ko lutti kon immike yehi. O inni mi heɓi on, Allah waɗi ɗum. Ɗiɗi ɗum ko ƴetti. Ɓe inni ɓe tawi caangol no ila, tawi ɗum ɓataa. Iisaa wi, "Allah, mi torike ma, wattan en e caangol ɗo mbukula en. Min heɓa ɗum min ndura." Allah watti ɓe lumbi, o inni Iisaa mi ŋalɗi. An hiɗa wondi e kaawakeeji, an hiɗa anndi goɗɗum de. O inni, mi lanndoriima ma sabu Allah. Ko waɗanɗo en ɗum ɗo, bireediije ɗen ko ɗe heewi, o inni ko ɗiɗi. Kono alaa nunɗal ka. Ɓe yehi haa laawol ɓe tawi birki tati no waali. Maa ɗum kaaƴe tati. Iisaa wi, "Allah, mi torike ma. Ɗee kaaƴe ɗoo, maa ɗee birkiije ɗoo, wattan ɗumen ɗe kaŋŋe." Allah watti ɗe kaŋŋe. Iisaa wi, "Ndee ɗoo ko Iisaa, ndee ɗoo ko wondiijo Iisaa. Ndee tataɓere ɗoo ko ƴakkunooɗo ngal bireedi al, o inni ko Iisaa." Ko inni ƴakkunoo ngal. Ko inni. Iisaa wi, "Ƴettu fof, mi okkii ma." O ƴetta nde o wakko, o inni o ƴettu nde ɗo, o wakko ɗe ɗiɗi non, o inni o waɗu ni o ƴetta nde ɗo, ɗum nde a ɓurta. Ko non o waɗiri ɗon ƴetta mutta haa yimɓe tato tawi mo ɗo. Ɓe inni mo ɓe wari. Ɓe inni mo be maɓɓe yo ƴettu wonde. Ɓee ɗo kadi tawi ko ɓe nunɗa. Ɓe yii jooni yo ɓe nelu goɗɗo ɗaɓɓanga yo ɓe ñaamete. On ko yahi ton o anni o waɗay fof kan ka ñaamete ɓe ñaama ɗum ma yo hetta ɓe tati. Ɓee ɗaa ɗiɗo kadi anni yii si oya arti yo ɓe haldi. So arti ware mo mo ɓe men heɓa birkire tolo. Oya arti tun ɓe enndi mo ɓe wari mo. On sumaati kamɓe kay ɓe ñaami ñaamete o ɗum ɓe maati. Annabi Isa arti tawti ɓe ɗon si ɓe waali fureeji nayi e kaŋŋeeje ɗen tati. O wi wallahi ko ni tigi Allah waɗirta jokkuɗo aduna o. Haray tigi tigi on, on ti wona kay nunɗuɗo. On ti wona nunɗuɗo. Sabu nunɗal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, koyngal dammol wowlani ɓe, koyngal dammol. Nde Yahuudu e wanno foton ko koyngal dammol, ɓe jonni sonnaaɓe, ɓoyni, mi haaɗumi ɓe nelduma. Ɓe fahaa ɓe ñaamu. Nelaaɗo ɓay ɓanni koyngal ngal wiita ñaaman lan waɗa foto. Sabu on ɗum, sabu nunɗugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka, haray tigi tigi on, e wasiye, e annditen ko enen sukaaɓe woni janngo, ko enen woni remplaçant ɓen janngo. Kono noon, hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun? Yarli neɗɗo gonɗo e janngude o, e on mo alaa e janngude hiɓe fota. Hannde, enen wonɓe e janngude, kala ko hammuɗe hiɗen ayna. Yimɓe men innaaɓe woni e janngude. Haray ko en watta ila muraadu maɓɓe, woni yimɓe nunɗuɓe, yimɓe hoolorɓe Allahu subhanahu wa taala, yimɓe muññotooɓe kadi. Yimɓe muññotooɓe, haray tigi tigi on e sallallahu ala nabina Muhammadin wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.